gure ɗiɗi so gondi ene pewjida ene kalda ene jooɗodira e kala saha ko jam tan wonata ɗon ɓerɗe ɗe cuusodirat moni fof yiyat goɗɗo suusa ɗum suusa haaldude mum sen yi ɓerɗe no dogodira ko joomumen jooɗottako jiyodirta kaldata goto fof hulat goɗɗo o ay ko yimɓe joodotto ko ene kalda jiyami mi yima wonko nafata e neɗɗo yitere laarore nde wonko liggoto e an laarowo wonko liggoto e laareteɗo yitere nde yiyata ɓernde nde suusa wona ngowka wona beldal Allah yettama noon ɗo ɗo jooɗiɗen hay goto mettinanani goɗɗo o moni fof no weltani goɗɗo o ɗum waɗi noon e nder on qa'ida e toɓɓere nde so tawi duwama nokkete koto ɓerɗe duwaw nokkaɗo to ɓerɗe tawi kadi ko sabi Allah tawaɗen hen amin yo Allah tawen hen moni fof yo fiɓ anniya mum ko yiɗi aduna e lakara piɓana bande ndeɗo jonde wotonde won wattande jonde men yen pillinɗe ko heewi tawa koye kawral hono ndani eko wona ɗum ɗo fof yo Allah waɗ ɗum amin mawɓe men ɓe yo Allah hedduɓe ɗo ko juuti rewɓe hen ɓen hokkoɓe haqqillaji ɓe kamɓene yo Allah hokkuɓe balɗe juɗɗe sukaɓe ɓene yo Allah timmin cagatagal yo Allah timmin cagatagal koɓe kalnakoɓe nani yoɓe ɗofto mawɓe ɓe ɓe teddina ɗumen sabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi mawɗo yo yurmo suka yo teddin mawɗo nelaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam sa yurmotako a yurmetake sa teddinta a teddintake ɗum noon mbatten hakkillaji no fewi mbaɗen fatiha e salatul fatiha e kursiyu ayatal kursiyu lawol gotol ya latif laabi jeenayi kala ko kalɗen ɗo yo Allah haɓugin ɗum yo Allah timmin ɗum golle ɗe timminira ɗum no moƴƴi ha tawoyɗen ene uddite ya barke qur'anil azim Allah hokka en sagoji men aduna e lakara uddita arzigaji yañña e ndenka e kisal e cellal tawa rafi ala caggal mum bisimillahi en du cakiram